Gesel man darol e cimtol potti laamu manna ina hetti manna fawnoobe koko heende leƴƴino otti ba jabbe ba hurne ba soñeende hiiraani o dotti ɓe kuli ɓe muumɗi ɓe dutti e fiide cokki deedal no sukki gañanje haacoonde taadere naare diidere e hukkuundi sembaan e ɓe canira kakti jawdi ƴaawoo mutum no suyboo no suppitoo hammaa yeriyel no yeƴoo koral mawnum caygal ina fiɗɗitoo e dow cammalal boolumbal ina luuka na soƴoo ɓe koofnii ɓe torii manna ko keele samme naka feela e majal mbayeeri ƴoogni monnginaani tawa kono ndi ranwini to dow cakkatte mbaga saaɗaani manna noon ko iinte aaniinde no yeru uure heccere uure fittat te moometaaki nde feɗɗat kono heccere tuppitaaki kelle manna ko gaannuɗi poɓɓetaake manna erdetaake sawndetaake gundu e juutde dorlol rewetaake joomam ɗum no aaɓni njooja gilba ilaani loha ndeba ndiyam heewi yarkoma ɓeeɓno mbippam rutto sojjina kolaaɗe dawol jabbere yonti luwooɓe e wekkooɓe ndadi gori e keeri ɓe taƴi jallungol e aawdi fuɗi puɗi ɗe gite ndewni neeɓaani gawri ndi ŋeewɗini ndi suddii leydi ngam ɓalwini ndi fenti korle gine ndi waɗi ndi uddi ndi morlini ndi wuufni haa ŋooɓlini ndi wuufti haa roɓɓere ndi waɗi ndi fiya bumngal hanti yonti ndi feeri giti giti paaɓi ndi ƴoogni haa ndi ranwini ƴeew mongo e kurniiɗo bonaani mbaga ina toobta soko hiraande timmaani kam njaw ina humta haaju soko so aɗa soña muñ haa saaɗa ɓuri ni ko fadde haa ɓennda ko ndeen doɓaale gero ngal kebbinta ko gonga e manna noon jabbe hurne soñee e ñande gooto gawri ndi sokkee sottee lootee ndi unee irfee sikitee seɗee conndi koye e ceŋli ceerndee ndiya suurtinee liyee curɓel ƴaake furɓee ceŋle laawee ko ñiiri longetee ɗeya ndakkee e kore jiile njardee manna ɗum fof e ñalawma gooto ee joomam yo a dandam e bone manna ndeke hammadi ko garteteeɗo ñande o haaɗi o waylo momliiɗo lawñande so o weli o wayno kafake muuɗnaaɗo hannde noon ndeke ko moɗɗo willere Ibrahima Amadou Thiaw ñande sappo e ɗiɗi seeɗo 2023 hawri 2021 Korka 1994 on jaaraama.